Jam hiire mon dingiral yontaɓe leñol fulɓe on calminama tedduɗi kadi on kofnama en ngari wadde yewtere nde gadatno ɗen fulɓe waɗande ɗumen ɗo yewtere koɗo beelo e dingiral men yontaɓe leñol sikki ala jadaten koye guiɗo sehil woni général Boubou Djim walla mbiyen Elhadji Boubou Djim kanko Elhadji Boubou Djim nde o natata e dingiral men yontaɓe leñol o innito inde makko e yettode makko hay sinno tawi enen eɗen gandi ko noon dingiral yontaɓe leñol aadora so tawi neɗɗo woni koɗo beelo nde o innitto inde e yettode ha heeɗiyankoɓe foof ndenda kettombo ganda holi kanko ɗum noon général Boubou Djim bisimilla ma e dingiral men galle men galle fulɓe yontaɓe leñol inde ma e yettode ma e hande hoɗo taweteɗa ko addi foof horejo yontaɓe leñol fulɓe en jetti Allah en juule e nelaɗo mum Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam jarama de en calmini bandiraɓe fof ɓesgu fulɓe to mbawi wonde e to goniri debbo hen e gorko suka hen e mawɗo ponsa en calmini ɓe kuuɓal en calmini également yontaɓe leñol fulɓe gam ko dinguiral walla fedde walla goomu cosaɗo sosana kadi ko ɓiɓɓe fulɓe sosana kadi ko dariɓe gam jojjande innama aade ɗo wawi wonde foof e pulago to wawi jeyede foof e wertago Afrique donc noon somi woni hande koɗo e nder gallam mboɗo jogo hen beelamma no feewi arde kadi yewtidde bandiraɓe e gallam e galle fulɓe foof Elhadji Boubou Djim walla mbiya Boubou Djim yettete ko Djim wiyete ko Boubou jeeya ko wuuro no wiye Bagodine Bagodine ko commune de Bagodine jeeya koye département de Mbagne koye région de Barakna koye nder leydi Mauritanie hande noon Allah waɗi Boubou Djim jooɗi ɗo koye France e ene wonde e galle muɗum e donc pour le moment ko ɗon mbawɗen haadde eɗen cabbe namde garoje so Allah welama jaboɗen jarama général Boubou Djim heeɗiyankoɓe ko noppi mon nanirɗon Alhaji Boubou Djim o jeeya ko Bagodine Bagoy Sare Bagodine ndeysan tawate koye commune Mbagne sikki ala so wi'ama Mbagne hakkillaji yimɓe ɗi foof ma coynoyo ndeysan mawɗo fulɓe du'anademo hande ɓuuri yettudembo en calmini heeɗiyankoɓe kala debbo e gorko suka e mawɗo goto kala ɗo woni inde e yettode nde tottoton men noppi moɗon lowen hen yewtere général Boubou Djim hande yewtere men paaɗen ko hande ko e dille dillunoɗe toon to rewo e hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi faade hande ɗeɗo dille ko e majje guurɗen seeɗa foof eɗen dillo hen seeɗa foof koɗe goƴaji meɗen e Alhaji Boubou Djim woni ɗen dille batnoɗe e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi toon to rewo woodi booɓe so rewo yinnama yimɓeɓe yo hakkillaji mumen gartoy gonɗen koye nder leydi Mauritanie leydi Tuule Cayale nde ganduɗa dillere muɗum yaajino ha joni ko hen wuura muusi metti e kono haaltoɓe ina goodi général Boubou Djim en garat hande haaloyde e Aslat ndeysan kaaloyen e Nouadhibou kaaloyen kadi ko watno toon to Zouérat ha toon to Inal e
e nder nden hitande général Boubou Njim dañino hen caɗele mois de novembre 22 novembre wadde ko fulɓe mbiyata ko tawaɗo jangu laaɓa wolde ko kanko kuccidirɗen général Boubou Njim ma en kaaloy hen ko watno toon to bir mogoren ma en kaaloy hen ndeysan nokkuji kewɗi ko wayino Zereyta ko wayno ndeysan Nebayka Nebeyka ko wayi hen no Beela e nokkuji goɗɗi ko wayi hen no nokkuji kewɗi ɗon ha kiifa ma en garoy hen e nokkuji ɗi ganduɗa en keɓino hen tongude seeɗa saabu meɗen e teskade nden ɗon wolde wuuranode on ɗon saaha hande noon Allah wurni meɗen ha en mbawi jooɗade ɗo e yontaɓe leñol e fedde nde tafirɗen juuɗe men e Allah yiɗi men kadi rendude hen général Boubou Njim général Boubou Njim ko goto dillowo e yontaɓe leñol goto joguiɗo hen hattan e yontaɓe leñol saabu ko neɗɗo mawɗo e yontaɓe leñol so tawi mbo ittama e yontaɓe leñol way kono so fittadu ittama e neɗɗo no neɗɗo o yarata wadde général Boubou Njim so tawi o noddama ɗo e yontaɓe leñol e eɗen kuccite nduɗo lewru wiyetendu novembre so darima so tawi neɗɗo komo Mauritanie najo walla ko ganduɗo Mauritanie so tawi novembre darima tan neɗɗo o woni koye signude neɗɗo o woni koye yerɓude neɗɗo o woni koye ndeysan e seppude ɗo tawɗa ɗum foof tawde ko pullo embo andi ko watno e Mauritanie caggal ɗeɗo kitale kaalaɗe hitade 1999 caggal muɗum e kala pullo so tawi mois de novembre haalama tan jomum jerminoto ɗum noon général Boubou Njim bismilla ma e dingiral men yontaɓe leñol général Boubou Njim e ɗeɗo guure limtaɗe e hoko mbawɗa men sifanade hen hunde nde ganduɗa ndeɗo nde waɗata woni tingol ma gadano sabu gueɗe ɗe wontoɗe ummori nde ummoto nde ɗe garata koye noppi neɗɗo hande ɗum ɗo waɗi to hanki ɗum ɗo waɗi to huli hen saaha mo ganduɗa naati noppi général Boubou Njim ñalawma kaareji ɗum ɗo waɗi to tan ɓernde ma nde dilli hakkille ma o jermini général Boubou Njim yontaɓe leñol foof ina kiɗima ɗo ɗo kettotoɗen ɗiɗo gaaji ba Dembel Djiby Dangaru eyi hoorejo Allah jarama e jetta Allah kadi min jettuma an gonɗo sababu darni yontaɓe leñol tambi ɗum juuɗe koyɗe ane galle ma e ɓesgu ma e sehilaɓe en jetta également bandiraɓe fof kadi kala hen ko kalɗen welani bandiraɓe en ñaaguima ɗumen yaafuya ngam wona ɗum woni sago men kadi kala hen ko kalɗen naati noppi bandiraɓe keeɓi hen kadi humpito belti hen e en beltanima Allah en beltanima ɗumen ko ɗum wonno sago meɗen arde tan e toɓɓere he ko fati arrestation ngaji 1990 hitande 1999 to leydi Mauritanie e c'est surtout kadi so arti e nder mois de novembre nde wonno Mauritanie hemno jeytare muɗum ko le 28 novembre 1960 donc mbiyen duuɓi 60 hikka ko Mauritanie heeɓi jeytare muɗum kono hade meɗen yettoyade to jeytare walla inal gadortoɗen ko Azlat nde wonno hunde fof wonno fuɗɗori limore fuɗɗori koye goho arrestation ngaji walla nangue fuɗɗori militaire uji fuɗɗori ko Azlat koye nder mois d'août de 1990 woodi hen sen mbiyeɗen kaala ɗum tan hannde eɗen
ɗon tan eɗen mbawi walde ɗo kono tan e raɓɓitinade arrestation ngaji ɗi ko ɗon puɗɗi kadi ko haydara so wona takkude yimɓe wonko mbi walla wonko mbaɗi wiyeede ene gonde fala mistuji ene tacca ene paye Sénégal ene gara ene jana yimɓe walla ene jiiɗi warde commandant de la région Wul Sala wiyete noon ɗon arrestation ngaji ɗi puɗɗi ɓe nangi yimɓe ɓe woni sous-officier ji et les hommes de rang woni jogiiɓe garadeji eɓe ngala lesɗesɗe ɓe lepti ɗumen ɓe tampini ɗumen hay heen gooto ni eɓe mbiya ene humanno ene joginoo yaade congé ene resoya finalement on e jeeya aji ɗi sankadi donc noon nde nangue ɗe mbaɗa ɓe lettiɓe ɓe koɗo aslato finalement e nder mois de septembre de 1990 ɓe pelliti noon sardeɓe e nder leydi Mauritanie surtout to banggue nord noon sa wi nord de la Mauritanie hankkandi ko Nouadhibou ko Zouairat e ɗiɗo région ngaji donc ɓe pecci militaire uji ɗi heddinoɓe hen ɓe mayani ɓe nawi ɗumen woodi hen ɓe nawi la Goyra koye première région woodi hen ɓe nawi base Wadja koye la première région woodi hen ɓe nawi Inal koye la première région heddiɓe ɓe nawi ɗumen deuxième région woodi hen waɗaɓe Ifderik woodi hen nawaɓe Birmogren woodi hen nawaɓe Zouairat woodi hen nawaɓe Agjust min personnellement tinno ko nde ɓe ngari deuxième région puisque ko ɗon gonnomi liggotonomi ko deuxième LCR deuxième bureau joginoɗo affaire homme de troupe en ko minen sivanno dossier ji mumen ɗon gonnomi bureau des effectifs donc Allah waɗi dumum ñande ɓe ngari yeehi ha subaka muɗum won sergent goto moɓe gaddi arde mabɓe hardani ene wiye Wul Merzouk ene jeeya ɓogge haalata pular kono kaldata ni ko promotionnaire am minen gonduno minen mbaddi armée école militaire interarme Dakar nde o ari subaka min jindiri o ari to amen min maɓɓodiri min gone yewtude après mbimomi classe ar jehen jewtoyen galle min jeehi min jewti ɗon ɗankanti namdimomi noon e nder yewtere hol ko gadduɗa hol mission ma elle hanki jamma nde garɗon no waɗi woni yimɓe garduɗon ko ɓe kam ko de yimɓe politique walla ko holɗum o hisi noon haalandemi o wi ala ɓe ko militaire uji gonno ko asalat ko tampuɓe ko fiyaɓe eyyi ko ɓen mbaɗa ɗo mbimo mata wonkoɓe mbaɗi o wi kam aɗa faama tan mbimi ala mboɗo yiɗi pammina kam ko ɗum koye mbaɗi o wiya so wona koɓe ɓaleɓe tan mbimi ayi mataw wadde wonkoɓe mbaɗi mbirumomi noon hami heeɓa ko laaɓi finalement o haalanimi kadi o wi kam hen goto ni meeɗi wonde ɗo liggorɗa bureau des effectifs o ligginomo ɗo ɗuma ha o wi eyi ɗum e moƴƴi min ko woni laal fof ma juuɗe jiitu min paati base min gonɗona mbottaji jonti min gotti après min ceerti mataw ɓe kirni ɗo tinmi hankanti ko Haalpulaar en goni ɗon ittaɓe asalat garda ɗon won mawɗo amen goto won adame yaade toon won mawɗo amen goto wonno ɗon pullo noddu kalanmomi mbimomi mon capitaine o wi kam nam mbimomi accini addaɓe ɗo ɓe o wi aha mbimomi adda ɗo ko Haalpulaar en te ɓe gonno ko 7e région asalat gueɗal gotal noon no woodi walla gueɗe ɗiɗi o yol ngal mbimi mballen ɓe ɓe jalta mayde wona wotere walla so wona ɗum
ke nangeteɓe enen fof ɓe mbarden gotel gotel eyyi sa salima noon min mboɗo yannaɗo jomam mboɗo andi ngol komi nangueteɗo o ƴetti kam wono nde wonno o ƴettimama min deƴƴumi mi moom ha ko woni yesso daɗani guiti donc on gandumi hankkadi réellement e hunde wonde ko wonko fewjete e te ko fewjete ko woni ko worko ko banggue meɗen to banggue worgo to bone nan toon fewje kadi ɓaleɓe ɓe wonnoɓe toon nana guittene paare nord donc wonko ɓe jiiɗi fewjude toon ko ɗon gandumi hankkadi timmi wonko kewi mi sikki mi jaabima namdam somi jaaba kadi namdami mi waɗa plus clair a jarama général Boubou Njim heɗiyankoɓe ko noppi moon nanirɗon kalanɗe général Boubou Njim sangande oɗo cappato ɓaleejo addani ɗum o kabaru musɗo kabaru mettuɗo sangande o yii worɓe ɓaleɓe ina gueƴƴila o tefi andude ha o andi ɓeɗo ko fulɓe ɓe ko dadiɓe gonno ndeysan ko harbiyankoɓe leydi gonno eɓe nanga kadi koɓe fulɓe kanko général Boubou Njim ko o pullo omo wondi e fulɓe hono makko en woɓɓe o huuli gila on saaha o jermini ndeysan ko haalate e konu ndamdi ko kono beyi ko lotata ndamdi wadde omo andi ɗum lotataɓe tawde koɓe fulɓe tawateɓe ndiɗo leydi Mauritanie wonnoɓe on saaha to Azlat kanko Boubou Njim e on saaha ko tono wonno kadi ko nino o haaliri o naniri sikki ala kadi ko ni wano général Boubou Njim holi jubbande nde mbawɗa men jubbande sangande tinɗa ɗum ɗo waɗi holi peleb gadana mo jiiruɗa guete ma tawde a naniri noppi ɗum ɗo ko noppi nanirɗa kono ina woodi hen ko yiira guite hoko mbawɗa men hen jubbande heɗiyankoɓe jaafo dingiral ngal uddama kono mbaɗaten ko lefol jutgol nde wonno heɗiyankoɓe e tawa soɓe memi hen tan ɓe lelato eɓe keɓto Boubou Njim ina loowa e pulareje e noppi maɓɓe bon to banggue yiyandam nde jiime mabɓe kamɓe dumunno moɓe gaari deuxiéme région et surtout kadi deuxiéme SR ɗon ɗo gonnoɓe on saaha so Allah ɓe tawi ɗon ko colonel goto wonno commandant de la deuxiéme région wiyete ko Sidi Ali Wuli Sidey o wona neɗɗo ñaɗɗo so Allah mi yiranimo de min personnellement ñadde min gontima won hitande fawde walla duuɓi ɗiɗi nde ɓe gaari kamɓe fof e tampude sahay saha fof walla subaka fof o wiyata ko yoɓe jaltine ɓe tourno ɗon e nder base après ɓe fofto seeɗa ha ɓoya kadi ɓe nattoya kikiɗi kadi ko noon o waɗa kadi mi yiyani ɗon eɓe piya mi yiyani ɗon heɓe lefta kamɓe kam wonnoɓe ɗon ɗo ifdérique ɗo ko noon kam so Allah jiirumiɓe canga nde ɓe gaari mi ɓe tampaji eyyi ko ɗon tan mbawmi haalde e mabɓe kamɓe kam so Allah kono noon caggal ɗum eɓe mbiya kam wonnoɓe birmogre en walla wonnoɓe zorat ɓen kam keeɓi kadi tampinede sangade jetti toon walla dumunno momo goni toon o kono ɗo ifdérique ɗo kam so Allah vraiment ɓe tampinaka kamɓe koye mabɓe nde ɓe jalti ɓe mbi koɓe tampinaka sanga nde ɓe gaari ifdérique ɗo a jarama général Boubou Njim heɗiyankoɓe mbattan hakkillaji e kettogol walla sangande dingiral ngal uddita e lamde garoje waɗi noon kaldaten ko e général Boubou Njim ko fulɓe mbiyata ko fuucindu e nandu doggumi en wona woturu
général Boubou jim ko e fuutindu jeeya waɗi noon ko gorko pullo mo ganduɗa dahanoma jagganoma ete kadi o ɗamtodinoma gurdam waɗi noon o nawanoma ha toon to yimɓe jejjitte toon to yimɓe gaccete ha jomum en jaara noon mbo jeenoma e ɓen yimɓe kono ndeysan nde wonno Allah o ko itta watta waɗino kadi itti mbo jeeyama e haaltoɓe wadde général Boubou jim en jetti Allah dokkuɗo meɗen wawde jooɗodade hande ina yewtida ɗo e dingiral men yontaɓe leñol e tawde wawi men yewtande ko watno e mois de août tawi on saa aɗa toon to asélat e ko jiruɗa guite ma e ko nanirɗa noppi ma ko ɗon ɗo asélat tawma général Boubou jim ñande 22 novembre holno wano hoko mbawɗa men haalande on ɗon ñalawma kaɓneɗo ñalawma mosɗo ñalawma mo ganduɗa général Boubou jim wawata ɗum yejjidde hoko mbawɗa hen haalande bandiraɓe tawde ko ɗo gonɗen e dingiral men yontaɓe leñol. Hey, merci Allah jarama hoorejo andi Ibrahima Sarr on ɗo yimanno so ɗum ɗo yimama ƴiƴam lallayre tam. Donc le 22 novembre 1990 walla mbiyen no gati ɗiɗi novembre hitande ujunnaje jeenayyi capanɗe jeenayyi toon to Ifdérique min ko ɗo nanggami nanggami ko waktuji hedde 5h30 ha 18h Boubou jim woni gadiɗo nanguede e nder 2e région militaire nanguimi kadi ko oɗo général biyeteɗo Élisa Yidoul Mbarek nawanoɗo ñandete banggue mo yimɓe foof dilli salade nomination makko on saaha ko liyetino o woni ko kanko woni officier de renseignement B2 e nder 2e région foof nde nanggami ɗon fihiɗe ɓe nawimi ko mballinoyami ko garnison de Zouérat Zouérat Ifdérique ko so heewi ko 5 kilométres koye nder garnison militaire Bali deke oɗon kikiɗe heɓe nangi un autre militaire ne wiye lieutenant Sara Yaya kono min gondani e cellule deke yeehi ha subaka hedde 6h du matin ɓe gaddi anno kapparal goɗɗo ɓe itti ɗum ko chum ine wiye Sow Hamidou ko bagodinnaji ko reji amen ɗiɗam o tawimi ɗon min calmodiri mi woni ko mbatta ɗo oyo anda o maha o yannene mbimi mi andam mi nanggam ɗo tan gila hanki kono min kam wonno so Allah komi battam borijo kadi wonko mi haɗa ɗon donc noon min jimi tan mataw wonko mbanmi min kam e kamɓe kam mi andiraɓe ha ɓe jolnimi noon oto jimi lieutenant Sara Yaya tan mbimi noon hankkadi c'est quelque chose que woni hunde sérieux puisque mi ronki famde holko ɗum woni e min jaltini min digo base o ɓe dañi min digga goto dig noon sa nani dig tan ko leydi no suusa waɗa hen ha woɗɗoy yimɓe militaire uji no moolo hen ene ndeeƴa wonoko base min gari ha toon ɗon ɓe puɗɗi hankkadi fuɗɗude leptude min haɓɓude min ɓe nawi min Bir Mogren e Zouérat ko 400 kilomètres kadi Bir Mogren mi woni toon 2 ans ko nokku mo gandumi kadi nokku militaire pratiquement wonɓe ɗon ɓe foof ko ɓuuri hen hewde mboɗandi situation men ene gandi joni noon nden ɓe kuure amen mbajju ɓe tuurni oto ha ɓe tabbi
pour même mi nofru neɗɗamo so hamiɗo mbimi ɓe paari en birmo reen est ce que donc noon nde min jetti bir ko hedde 18 heures kikiɗe ɓoggi ɗi koɓe kamɓirno min ɓe ndunku hammidde ko maɓe mbaɗi paakaji ɓe taƴi eyyi ko heddi ko noon min goni ɗon koye lefte jamma e ñalawma caggal ɗum mi yettina sareaya taw kadi wonno mi yettina wulmbarek hande kam ko général ci ene tampinimo no feewi waɗimo hay courant maasimo fawe makko birikaji ala fof lefte ɗe waɗanimo caggal ɗum noon ittimo ɗon mam nawtimo hôpital Jorat mais o sankima kono noon mi anda est ce que woni yoɓe ko Jorat o sanki kono kam o sankaki bir mais ko on kam leftimo kanko hande Elisa yiɗo wulmbarek gonɗo général nawnoɗo banggue est ce que caggal ɗum min goni ɗon ha le 9 décembre 1990 min guitta ɗon min gartira Nouakchott to Zérede lefte min goppuno to Jorat ɓen min ɓuri tawde kadi to Zérede donc noon min gadda koye avion wiyete ko Bifalo avion militaire est ce que oɗon avion ma min gon 9 e tato fof ko ɓi kumba so woodi ene waɗi sarkulleɓe kono heewani ene waɗi noon est ce que donc noon nde min gari Zérede le 10 décembre 1990 ko lefte goɗɗe min tawi ɗon est ce que ko jaɓɓogol gorngol min tawi ɗon ko gite goɗɗe min tawi ɗon ko jeete goɗɗe min tawi ɗon est ce que e oɗon saaha kamɓene ɓe continue addude yimɓe wonnoɓe région ngaji ɗi fof eɓe centralisé ɗumen ɗo Nouakchott ɗo est ce que kono noon teskiɗo andinde kadi bandiraɓe kala hen koɓe gaddata ɓe gabbita ko nder jamma pour yimɓeɓe mbadde attention oto jawreɗi woto yimɓe tindi est ce que donc noon ko ɗam gurdam min goni ɓe gaddi wonnoɓe Nouakchott nangonoɓe état major ɓe gaddi nangonoɓe Rosso Tiginte ɓe gaddi nangonoɓe Kiifa nangonoɓe Atta e nangonoɓe Nouadhibou hankkadi fof ɓe ndendin ɗon puisque min jeeyi ɗon ha min goni hedde 800 et quelque neɗɗo est ce que taw hankkadi base o fof heewi kono noon ñande fof kam aɗa yiya mayɗo ɗum sogo ñande fof aɗa yiya mayɗo est ce que aɗa nana mayɗo eyyi donc ɗeɗon lefte ha ñande ummotonoɓe première région woni ummotonoɓe Nouadhibou ngari est ce que donc noon sen gari toon mami yaño hen seeɗa a jarama général Boubou Djim sikki ala en nani ɗon ɗo dartoriɗa ma en garoy hen no feewi saabu ma en jottoyo toon to Inal jen toon to Birmogre en sikki ala ko toon gonnoɗen jaren seese ha jottoyɗon Tiiguinte ko nokku mo yimɓeɓe kalata no feewi kono nokku musnoɗo nokku kamninoɗo nokku jurmininoɗo ɗo ganduɗa hay woɓɓe ubbama ene guuri général Boubou Djim ma en gartoy hen joni waɗi noon gonɗen koye lefol men gadanol sikki ala lefol ngol teddi wonande heeɗiyankoɓe dinguiral yontaɓe leñol nde wonno won e mabɓe tawateɓe toon e Koya
wadde so en gardi hen ha ɗo en taccat ngol ƴettu yen gongol général Birame Djim